Jawwale mon fulɓe adunaru jawwale kala pullo ɗo woni so pullo yimma jawwale ma wala tono mistigi dore mangiane wala bandiraɓe ha hande ko arde raw waɗande o misalji on de so pullo ko haalta ko heewi des fois wawa wadde comprendre holko jimmi haalde affaire ɗiɗo coup d'état ji deeɗaɗi politique jasɗo gonɗo Afrique vraiment toujours ko enen kay koye watteɓe raɓutili sa voilà bandiraɓe ji européen jiɓe sago maɓɓe tan Afrique yaata en jaata ko yo e ngar ligganno en ɗumen golle maɓɓe ɗe ɓe jabta wadde e hanti e mbaɗen soutenir pension ji maɓɓe ɓe ɗibbata en e becce res forte tuba ɓalejo gagara ƴuwnata becce bandiraɓe tawri kadi enen politicien ji men ɗi ko yimɓe jasɓe koye maɓɓe tan ɓe ponki koye maɓɓe tan e bujjugol kalis ɓe ngala dignité tubaɓe ɓe kamɓe no wawi foof politicien ji maɓɓe jogui dignité hande ɓe mbiya ono yire tubaɓe ngala hersa tubaɓe hersa jogui ka joguino en han tan wonani way tubako jiita so tawi woni waɗi erel han jarani woppa ko watta ko sababude ɗum andande kadi o jogota ko ono yite ndimagu mum ɗum okkata am kontinde ɗum enen ɗum woni ala Afrique ɓay mimin daari interview goto son excellence monsieur Macky Sall on ɗo jogui dignité sababu politique makko accane o manki manam o waasi dignité mum o haalino ɗum o yo woodi laamiɓe hewɓe Afrique yo affaire laamu no foti teddude ni e ɓura ko'e maɓɓe ɗum noon ko ɗum woodi ɓay so ƴeewi kala laamiɗo Afrique fayda ko ɓande ittatam siɗo ɗo jappere ɗo ɗum firti son excellence ko haali ko ina woodi o yi manam ko heewi wawa famde affaire o ko affaire protocole mino ɓura koye maɓɓe ko ɗum koko woodi mais ko yettere Allah enen Sénégal enen jetta Allah son excellence monsieur Macky Sall kanko affaire politique ñamani hakkille makko ñamani ndimagu makko ɗum noon ko yettere Allah ɓay son excellence depuis taw ko zone depuis ro tan Abdou Diouf Senghor en no mbaɗanno ni o yi Abla wadda e haɓo ɗum mais pa o nde ari o liye o gasna ɗum kanko kadi o continue ɗum firti lamtoɓe ɓe ko ɓuri heew maɓɓe ɓe ngala dignité ɓe mbaɗani respecté constitution ji leydi ndi ɗi ɓe mbaɗani en enen considéré enen civila ɓe mbaɗani en respecté ni ɓe tinani en koye maɓɓe tan ɓe jiita ɓe gujja kalis gujjugol kalis tan ɗum woni ko hande kadi yimɓe hewɓe kadi koko ɓe mooɗi Afrique mais ɗum fof e wade noon jarani coup d'état ji so leydi ndi pi wotanani on ɗo neɗɗo ayi neɗɗo yi e wujjane hanta fayda ko 50-50 jaadu ɗum manam 50-50 mais so tawi woni na yimɓe sénégalais ɓe wanno abla waddani donc ɗon nguya wawa ɗon hejje ɗum woni solution ɗo mais wona waggol coup d'état ji ɓay ɓe kala jooɗiɗo o immotako donc ɗum wona solution ɓe mbawa wadde avancé yo minterɓe vraiment ko yettere Allah minter Sénégal andi wodi o livre mbomi watta ɗo leero wodi parte mbombo yi kanko yo antede jenar bariga préféré saneyar mente manam ɓoyɗo hebbinde deedi kanko o yiɗi ñawdude kakkileji donc vraiment ko ɗum ɗon minter Sénégal serti e minterɓe woɓɓe ɓe ɓay d'abord ko ma ganda holko woni valeur leydi mandi holko woni valeur leydi mandi hoko woni valeur en ligge mbomo jangguineɗa o
tawa o ganda ɗin ɗon valorji o mbawa wadde respecté luwaji leydi ndi ɗum non woni ko jogui caɗele e leyɗele kewɗe minterɓe mabɓe ɓe ganda ɗum ɗo. Donc vraiment jetten Allah e Sénégal, jetten Allah e Sénégal. Ay on gandi tubaɓe ɓe kamɓe ɓural mabɓe ko yo Afrique wata ɓantu fi mbawen arde Europe enen liggo enen joɓa ɓay ƴeewon tan e nominaji mon e salaire ji mon e daron total ngal ko yofteɗa ko après ɓe taƴa ha an ko keddantoɗa ko yottantoma banque maron ko ƴeewa ɗum on kaale ngoɓe ittata on tolto fay bandira ɓe jiɗani yo e gonɗo ko intérêt mabɓe addi ha ɓe gokka en kayti enen liggo e leyɗe mabɓe. Donc tant que wona africaine en pin ganden ɗum ɗon gasata ɗum ɗo noon no haɓorte ko ɗo wona ɓernde ko hakkille ɗum ɗon haɓorte vraiment. So lamtoɓe ɓe fof mbayno son excellence monsieur Macky Sall ni vraiment hande Sénégal ko un exemple en el monde Sénégal haalana on kan wona Afrique tan a yankimi ƴeewi ɗo direji hewɓe gaboneji woɓɓe mbiyama maintenant ça reste Sénégal avec Côte d'Ivoire ƴeewe tan ɗum bandiraɓe sénégalais minen kono wano am ni e heewi mais vraiment intellectuel ji yimɓe jogiiɓe koye yimɓe jannguɓe yimɓe mbiyami jannguɓe yimɓe no heewi Sénégal vraiment awon cuwa hebde ko ñaagoto on ko Allah jabta on ɗum ɗo ngal vraiment Sénégal tan ɗum ɗo bandiraɓe yo Allah waɗanne jaam e leydi men he Allah hokka en ñallude e jaam vraiment.